aduna ko nyalaade Seydi Diawo Amadou Hammadi Samba Demba en goppi bogol fantan aynaabe nayi en garte bawdi jaru fasuusi Ousmane Degere wuldu hoore Allah hokka dum hokka nyaago hokka nyamlo hokka pullo maayi ala ko wadi Allah kono do bambaado hocci wuddu kala soodi jaru yewtere pullo nde taw non sa ngade o yontande o gollino gollitide saha makko Diawo Amadou Hammadi Samba Demba albarka barangu ngari nyande appe to kal duñowe to galle baba do ne webi to haala kono webaane gol albarka mandaji jokondirdi tajundirtaadi albarka téléphone aji jamma e nyalawma suba kay kikide nde taw non Allah tagaani ko foti no yidi tettumo anda joote kono ko tettumo joote ganda galle bamum Seydi Diawo uto jogo wawa sawro hulbine suusa pulloto nyemu nyaage rokka nyanto fadda nyanga wada nyangalde uto jogo wawa sawro wona bidimo kala min jabata wiide non nde taw non bi ciudel so kutima jogota ko so wawi sawrota ko kala ko dañi tawada kono hamni baldal so dum jawdi so dum laamu so dum jangde gorko jaako mo hamnaaki baldal gorko jaako mo dokal hadan mirlade hakkude français leydi Sénégal moƴƴo yummay baba moƴƴo hoddiɓe mum moƴƴo ɓiɓɓe ñamakalaje e ñaagotoɓe moƴƴo buubu yeromalal albarka ñalaade albarka mbawka e toujours noon wano hulimata guet weltinama e bande heeyo welto Seydi guet debbo jaaki e bani buuɗi aduna ko golle tan noon Diawo Amadou Hammadi Samba Demba so golle gorko boni darja mum boni jikke mum boni e wondude Diawo faati ɓuuɗi lowel Saydou hanti binta rewɓe rimɓe raneɓe suuɗiɓe nangue ɓe cuuɗaki wambaɓe ɓe beltinama e jonde he Seydi Diawo aduna ko ñalaade nokku kala e aduna to ñalaade naati ñamande yaltat yimɓe naata so ñalaande yalti ñamande naata yimɓe jalta Diawo albarka mbawka albarka yidde nde nan noddi Diawo Samba Isalu wel Saydou hanti binta cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Diawo ɗon tawmi Diawo Adama ɓuuɗi lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi e wondude Diawo Samba ɓuuɗi lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Diawo Abdoulaye ɓuuɗi lowel Saydou hanti binta cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi aduna ko golle tan Diawo Amadou Hammadi Samba Demba wurde bona mayde bona ko ɓuri bonde aduna ko wasde ñalade a wasani ñalade Seydi Diawo a wasani patu wambaɓe a wasani dimali dimi huto jogo wawa sawro albarka ñalade Seydi Diawo albarka mbawka albarka yidde nde albarka wiyede ko moƴƴo tawe ko moƴƴo nde albarka wiyede ko dimo tawe ko dimo nde noddi Diawo Abdourahmani duwa gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi e wondude Diawo jibi duwa gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi Diawo e Diawo duwa Demba gonnel Saydou hanti binta cilal Abdourahmani Jam Demba Hammadi mbiyanmi docteur hajuji aduna ko golle tan Amadou Hammadi Samba Demba so neɗɗo jooɗimo wiyaka Seydi Diawo hayso darimo wiyatake dendagal ɓi jaako kala to waali debbo hen e gorko hen kamɓe kala ɓe beltinama bona mayde bona ko ɓuri bonde aduna ko wasde ñalade a wasani ñalade Diawo yimɓe ma yiɗɓe ma e sehilaɓe ma e banda en ɓe gaynakoye cippowo ɓirowo e daƴowo kala weltinama Seydi Diawo albarka ñalade albarka mbawka albarka yidde nde albarka wiyede ko dimo tawe ko dimo nde albarka wiyede ko moƴƴo tawe ko moƴƴo nde karay sire jomnedi jaɓanaɗo jaruɗo jam Seydi Diawo wurde malaka moƴƴane welede Allah Diawo hunde kala ko jewtume sabi ma walla hunde kala ko konme sabi ma na hani sabi kulle aduna cantodirat tan Seydi Diawo dendagal sukaɓe jahɓe noon debbo e gorko suka e mawɗo gaynako e cippowo ɓirowo e daƴowo hay goto mi yejitani hen Diallo Mamad Saydou Yerondudi on gorko jaako mi yejitani ɗum e wondude Diallo Demba Saydou Yerondudi Diallo Deyel Saydou Yerondudi e Sall Amadou Boubou albarka ñalade albarka andude hoore mum nde taw noon weli tan ko wawde Diawo Amadou Hammadi Samba Demba kulle aduna cantodirat Seydi Diawo jehen Makka jehen Madina jehen to Diallo Hassane yolde pullo mo haɓetake haalata bonka saktata sirlu ɓiɓɓe ñamakalaji e ñaagotoɓe di ceerno cukalel ko Allah ƴeewoyte ala to Allah ala kono wonto Allah ɓuuri ɓadade gorko pullo doggo buubu yero malal million ngaji kaɓɓaɗi albarka e Dakar capital Sénégal albarka e nokkuji ɗi kala Seydi Diallo nde taw noon weli tan ko wawde albarka ñalade albarka mbawka albarka yidde nde o noddi guet yero Samba tuubel to ko sel baban tuubaji mawɗi sagata lowtoɗo e gallaɗi bandu men Seydi guet albarka andude hoore mum nde albarka wiyede ko moƴƴo tawe ko moƴƴo nde
nan e Diawo Amadou Hammady Samba Demba kolliɗi e haala ka fof weeli yewtirde ko moƴƴo kolliɗi e haala ka weeli yewtirde ko dimo ganduɗo hoore mum ka rosore yaɓɓe e naɗo bana jooki dilla wulle e nawanayi Hammady ɓi Hammady tinaɗo ɓi tinaɗo bawɗo basorɗo karɗo ŋañorɗo nemɗo ñamdeteɗo leɓanowo ñeñɓe Kara Siri Jomnedi jaɓanaɗo jaruɗo jam jam ɗo noddi Ba Hammady Yero Gogga noddirteɗo Hammady Mokkono to Pullo Ba Ba Dembel gañaɗo gorko jaako moƴƴo moƴƴo yummay baba o ɗon tawmi Ba kaaliɗo Hammady Amadou Demba Alsini gorko joom balamare huto jogo wawa sawro Diawo Amadou Hammady Samba Demba hoddu welani Seydi Diawo haala welani Bouba e mbaggo e ñañiru kala welani Seydi Diawo holko weli weli ko mbawa ko weli ko yiɗi to mbawa ka heddo aɗa heedi ɗon to yiɗi o heedi o aɗa heedi ɗon ko ni woni wurde so neɗɗo wuuri tan yo wurde bandumen ɓe gurdam maɗam ne woodi nafoore e hoore ma ene woodi nafoore e bande en ɓe ne woodi nafoore kadi e ɓiɓe ñamakalaji e ñagotoɓe nan noddi Ba Demba Lowel Mamma Samba Habi gorko jaaki e bani buuli e wondude e Ba Djibi Lowel Mamma Samba Habi nde taw noon kulle aduna cantodirat wurde bona nan Ba Sabali Alhaji Mamadou Buulo kadi mi yejitani ɗum nan wondude Ba Mamoudou Alhaji Mamadou Buulo albarka ñande bonji albarka mbawko albarka wiyede ko moƴƴo tawe ko moƴƴo nde albarka wiyede ko dimo tawe ko dimo nde kolliɗe e haala ka Diawo Amadou Hammady Samba Demba weeli yewtirde ko moƴƴo kolliɗe e haala ka weeli yewtirde ko dimo ganduɗo hoore mum so dimo andi nagge ne yooɗi so andi mbewa e mbaalu ne yooɗi andude kanŋe e kaalis andude pucce e mbabba ɗum ɗo kala ne yooɗi e hoore ɓi dimo kono ɗum kala andude hoore mum tan wawi ɗum ne taw noon so dimo andi hoore mum tan itti gorko jaako moƴƴo moƴƴo yumma e baaba moƴƴo moƴƴo e hoddiɓe mum moƴƴo moƴƴo Buubu Yero Malal moƴƴo moƴƴo ɓiɓe ñamakalaji e ñagotoɓe Diawo Amadou Hammady Samba Demba weeli yewtude tan ko ɓi moƴƴo weeli yewtude ko ɓi lasli weeli yewtude ko ɓi suudu mawdu weeli yewtude gorko dimo ganduɗo hoore mum saabi ka hulɓine suusa toñe muña ñaguero kañanto fadda ñanga waɗa ñangalde Seydi Diawo albarka ñalaɗe hakkude ma e Buubu Yero Malal albarka yidde hakkude ma e Buubu Yero Malal nde taw noon so hunde juuti ɓooyi ko Allah wela kono gonga ne tawa giɗo mambo ala ko fewnantuma e gaño mambo ala ko bonnantuma ɓeeɗiɗo potema Diawo Amadou Hammady Samba Demba ka Kara Siri Jomnedi jaɓanaɗo jaruɗo jam jam Seydi Diawo yidde wonde nde e fodde wonde nde e hande wonde nde kala wonde gotol tan fofto ɓuuri Seydi Diawo albarka ñalaɗe albarka mbawka albarka yidde nde Diawo